Wimi mi jaaboto ɗo Tijjani la puissance, parce que en tant que frère, miɗa anndi ko honno min mi faalama yewtude. E accu puusugol yimɓe ɓen an ñande wo ñande e bone kontor laamu. Wonɓe ka leydi ton ɓen hino ɓuri en jogaade courage, hiɓe ɓuri en wakkilaade, hiɓe ɓuri en supportugol tampereeji ɗi. Hiɗa Europe ɗo walla Amérique, hiɗa ñaamude ko faalɗa, ñawnduɗa ka faalɗa, hiɗa holtude. A faami? Yimɓe ɓen no sonjii ka men, tawata an ko yaa encourage jogiiɓe jawdi ɓen, yo ɓe ƴettu mbuuɗi ɗin ɓe suuɗa, ɓe alaa ɓen ɓurta tampude. Parce que wonaa laamu ngun ɗon faalɗa tampinde, wonaa laamu wonɗa contre mum jooni, ko population. A faami? A waawataa gertaade laamu. Marɓe jawdi ɓen si ƴettii ɗo mbuuɗi mum ɗin sokii ka suudu, lanɗo on si no faalaa, o ñawnday ɗum bimbi gooto. Parce que so change ɗo couleur mbuuɗi, o change, o inni jooni biyeeji 20 000 alaa, jooni ko biyeeji 50 000 o woni e waɗde. So waɗii ɗum ɗo ko e nder yontere, o inna goɗɗo waawataa sensude ɗon ko ɓuri 100 millions, joginooɓe milliardji ɗin fof ɓe perday. So jonnii délai raɓɓuɗo. A waawataa haɓirde nii laamu, a waawataa waɗirde nii, parce que wonaa ɓe faalaɗaa yo laamo ɓen, wonaa ɓen laami. Terto incitugol violence. En alaa mbuuɗi fii culture men on. En alaa mbuuɗi fii équipeuji men football ɗi. En alaa mbuuɗi fii laawi men ɗi. En alaa mbuuɗi fii hôpitauji men ɗi. En alaa mbuuɗi nokkeeli ɗin foppo, en alaa mbuuɗi. E hoore ko en alaa ɗon ko, Lagine ko ka ndiyan arata. Hay ko ñaamee alaa e leydi ndi, yimɓe ɓen gollata. A faami? Yimɓe jogiiɓe ɓen wallata ɓe alaa ɓen, entrepriseji alaa. Ko yimɓe ɓen waawata gollugol, ɓe waawa heɓugol ko ɓe ñaamata e leydi ndin, ko woni ko yonata. Hay maaro ko en soodoy nokku goo, ɗum hersinanaaki en. Hay ɗii masinji wonaaɗi e gollireede hannde Simandu, no woodi masinji goo busino ton, en gaynata. Ko maa Sinuwaajo iwa Siin ara golla. En alaa ingénieur ɓe, en alaa, hiɗen Europe ɗo, en alaa, en waɗaa formation hay fus, yaltuɗen tawata en waɗay idée, gollen ka meɗen. Hay fus en gaynataa si wonaa haala. Ko haala e yennindiro, e sappagol laamu bimbi bee bimbi, sappagol laamu. A waawataa lamminde mo Alla lamminaali. A waawataa, hay si laamu heɓike hannde, a gaynataa goɗɗum. Parce que a wonaa médecin, a wonaa plombier, a wonaa honno wiyante soudeur, a wonaa ingénieur, a wonaa fus. Si wonaa haala wi'ugol puissance, puissance. Ko puissance honɗum marɗaa, ko ka goɗɗo wonɗaa. Ko yimɓe wonmaa e okkorde ñaamaa yara. Mi humpaa ko puissance honɗum jogiɗaa. Ko honɗum sansanɗaa Guinéen? Hiɗa waɗa agriculture, hiɗa ne'a demmi, hiɗa ne'a baali, hiɗa ne'a goɗɗum. Ko honɗum gaynataa si wonaa argol puusa yimɓe ɓen e violence? Awa ɗum men ronkii ɗum Lagine. Mo no faalaa ɗaɓɓande goɗɗo laamu, ɓay ko satti woo, ko satti ko ka yeeso taabal jooɗetee, yewtee, fottee, wota o addan men hannde kadi violence. Men ronkii ɗii haalaaji, ɗii menaceji meere fus. Hara on gaynataa hay fus, ko sonjugol tun yimɓe. Ndaarii hannde miskinɓe, yimɓe waawataa retirde, hay ɓe jonnanaama Orange Money, ɓe waawataa retirde. An ko ɗum ɗon weltin maa quoi. C'est-à-dire ko ɗum ɗon waɗay ma plaisir, ko yo population on ɓitto. Si population on ɓittike, ɓe révolta contre laamu ngun, ko ɗum ɗon an welata ma, yimɓe felle, yimɓe ware, ko ɗum welata ma an. Parce que an hay courage, hay courage immagol hoota ka leydi ma a susta. Jooni non kon ko a suusata ɗon, ko ɗum ɗon wonɗaa e puusude ɓiɓɓe yimɓe ɓe. Ko ɗum ɗon wonɗaa e puusude kadi marɓe ɓen, yo ɓe naatu e conflit, problème mo marɗaa on. Il faut accitaa ɗum. Il faut sa gaynataa haaju, wonu ka wonaɗaa e okkoreede ñaamaa ɗon, ɓay pelletti ko a wuuruɗo okkoreede. Wonaa ka wonaɗaa e okkoreede ɗon, tertoɗaa yimɓe ɓen tranquille. Tertoɗaa yimɓe ɓen tranquille, accaa yimɓe ɓen wowlangol ɓe ñande o ñande ko ɓe duwaa waɗude. Hay gooto naatataa e problème hannde kadi, hay gooto naatantaa ma e problème. Ɓe faalanoɗaa laamu ɓen, ɓe dogi, kamɓe kadi hari ɓe système. Fewndo Lansana Conté, ɓen ɓe wonɗaa e wullande ɗo fii laamu, ko ka système ɓe wonno. Est-ce que ñande wootere ɓe immike, ɓe wi'i Lansana Conté wonaano démocratie? Ɓe waɗaali. Ko parce que ɓe raɗaama ka laamu ton, ko ɗum ɗon ɓe yi'i ellaaji kamɓe tigi ko ɓe wonno e waɗde ko. Ko ɗin, parce que ko ɗum, min haa hannde mi nanaali hiɗon jonna idée. On jonnataa idée. Ko wi'ugol tun ko ɓee to haɗi ɗum to, ko ɓee to haɗi ɗum ɗo. Ko ngesa honɗum waɗɗon ba sunna? Ko dammi honɗum no woodi e nder leydi, wonaa gooto tun gaynata. Yo taw hara si tawi woni hiɗa yiɗi leydi ndin, hara piiwun gootun no ton kun nafirɗaa leydi ndin au moins. Lagine no maapori hannde hay maaro. Hay kaaba ko fayɓe ɓen waɗante ko ñaama, hay ɗum ko étranger wonde soodete. Hay ɗum ko étranger wonde soodete, hay fus si wonaa haala wi ɗum. Haala no moƴƴina leydi. Berko Général Mamadi Doumbouya ari ɗo golli ko. Ɗum ɗo hari heɓaaki e nder Lagine. Hannde sa yahi région ji buy, ville ji buy, wi'aaka fow gasi, kono yimɓe buy hara no welti. Ɗi violence ji ko wonɗa e waɗde ɗo ɗumantinno, honno wiyantelan waɗa vidéo ji naɓa. A accitay ɗum, a accitay ɗum arta ka goonga tertoɗa fenaande. A wata litirde ni fii laamagol. A wata encourage ude ɓiɓɓe yimɓe ɓen yo naatu e violence, kamɓe ɓe maaya, e an hiɗa Occident ɗo, hiɗa ñaama ko weli, hiɗa waɗa ko faalaɗa. Jinda waɗa vidéo ji. Voilà, min ko mi tori haray jamaa Lagine on. Kala wonɗo menen wonɓe étranger ɓen fap, si wii ton pan, ko onon watta en face problème o. Terte, wota on heɗo wonɗo étranger. Wota on heɗo mo fii yo puusu on e violence. Heɗe mo si tawi mo jogii idée ko naftirtoɗon, ko gollirton, walla yahugol forma yimɓe, walla yahugol wallito yimɓe, heɗe ɗum ɗon, kono puusuɗo on wo e violence, wota hay gooto jaɓu. Haray ko ɗum mi waɗata hannde ka vidéo ɗo. Mi salmini on, yo Allah okku en baraaji suumaye on.